I'm going on down in here. You know what I'm gonna try. Akunde debwe yam gale modam neno ya neno akune village wa famano famano idi village wa village wa ni di fama konono kone sasa ko bodo be gachata nena Mokoloto, yai boy, Mokoloto, fama jalo jiri, fama e filazwa. Kauda an non jirda wuri sikuru fa me kala ko wayi won ya andu a jamfima sabu wuro ngo fof ina annino baadu mima wadde hande sika dari mbida resa tuklil tukusel e hajum aisa nden eden jidondirno nden ko ari ko fof cadel garde fof ko an addi dum a jom porze ari do njida dum tan kangeda boje comptuma ngop jamfida kam paada e makko mi men anduno o resaramo on jamfima mo non dutida jon jidda wi dal arteyam ne jamfida kam de non mi heewi mi dañi cadeele aduno mi wonki mi nyaama ha ko weli mi yarata mi wawa daanade alla e metti gilli cadeele kebi kam do mi fuf ha mi andani no bamini ha de mi hangede hen odon saha non farmaro ko kanyum farmaro ko kanyum yimbe fo ndogi kam parce que yimbe be ci karum kangal ko kanko takki kam o mo artirami o mo wajjo kam o mo artirami o mo ko min jokkondiri ko ha bo yiddam naare makko de yiddam naare makko de yiddam mo naare makko de buri yiddum ko jinnumaani ko farmar ker ko yidi kam ko buri ko jidda kam ko radino su tayi do mbere su tayi min su tayi ko mi jobo dimina mi farmar mo fara farmar mbere jew goddo a so mi resima mi oppi farmar anyer yoban dimina mi non ko farmar jinmi hande farmar jinmi jang parce que ne mettimi yidinde mi ne ba salam mi ne cadelam yimbe fo ndegi kam farmar gor hedrem ko on non ko omul gidam ne wonno a andata giduma sonan dan jaccade min mi andi ko halta ko ko fofo berne ma mettunde sabu an a mittima ko ngurnoda ko hakkuno men ne kollumaami caggal de waye an hayni kollumaami caggal hada andi mi hollima caggal waye berna meeda hollude ma caggal waye kala ko waye won hada waye mittaade ko ngurnoden ko do minama devant tout le monde e binta ayo ni wona fay ma ah so ngumi da ne nang iya do so mi ya han yow ka ko em de fu mbatti mo o kam ndiam ya taw ha par ah walla mi hendo do joni be dum di binta sa wa sa fa bi ya ah binta da no sa de o ko toy dum fo ka ande walla artan ti ne di tam ha mo tam ti ala ko janta am tay adu ya ta ha pa ma la ma ti ya ay mama ala weli do de mi yi Ande yaro ala ko aduma. Wo mi onda. Yep. Merci beaucoup. Ko mayo binta. Mi da an tungum mi da. Min dal mi ya binta ha bannum bu fur Musa. Min da sey la me jeway non pour mi hande mariage. Mariage. Mariage kay. Hebi don. Buri don binta. Min de kam. Kal kal no dum ane e villageois mon gondo relation hebodo sax mariage na sarwe eh lo jonde koy mariage mi ngon eh ma belle gonga non villageois nak tay mi halan ma gonga tam
kala binore min mamiya hamido villageois hay mbara mariye wallahi mi watta dum gam parce que villageois min kam bandum ay relation nyakudi fayda dal joni après emin jaha wadi mo bloquer whatsapp appel lisnoa njami da ha natum sa hay jewdem me non jewtundim an binta kala to njodim hakkilum fo wonta koy makko ko yidde gongre gonga non jinnu village sayta eden kalda gonga min de kam binte minaji wurongo fof renti yi ko ngurden ko minama dum a fota yejjidde dum kala ko way won wop dum hetta tiagal ngara gonnen sabi alla e nelaado mo be ngurnam dam ngurno den go minama soko wona ndiga wona endam wona yidde sabi alla te kala ko way won ganda debbo timmani non sabu minen ko becci mon de min binda wadde minen min baawa timmude mais somin timmani ha min pergetima ko onon daroto darndi timmude ittona men e lawol bonngol ngol ngartiron amen wana debbo juumi tan kolla dum tiagal dum wana lawol timi medata hen wondude ma taya andu gedel sikka sikki mami woppu mo gonan e jam abagge horema wallahi funti horema mi rokkatama hen hay dara on janyata bingel on ngurata e jam mi rokkata on dum te simi halani ma ya andu sabu yiddam do tolni do ana anda a yida andu a faman way min mida andi mida fami sabu ko tinan mi ko non min andi dum ay ko kalda ko non a hali ko wona gonga ko wonara biddo ko alla hadar mi wona an ha jatto den hen mbelamo ko alla wadar dum wona an hadar dum mbelamo do ma min ngur min mbada ko min mbada wures aha ha jatto den wures ñan mama andu a wuresta o wuresta an dowdo wona min badda wures wona innama ade inne ande inne yide an baddata wures an to semi wi man hada kam foti nanti far ar funti horema non mi funtani horam de ko gillam e ma wona wutte wona pade wona haydara ko yidde sabi alla ene laadum te kala ko dum yamiri kam mami waddum ha fin mi ruttata ko hen tiagal sika yidi ngartira hakkilma e ko kalmi ko mami halan gedel gorel a yiddi mo jidda kam de a yiddi mo farmar yidi kam de a yiddi mo jidmi farmar de fof ko yidde tan nangu giduma ne parda nangu giduma de aneni wona oppude ha ay nedo nedo an dum do fof ko an golli dum hore ma de ay bone di boye juri fo artar ko joomum a sikku ko yidde tiakaado woni don wode ana tiakanan mi tiakinaki ana humanat kurkulel ngel cuglel ngel diwat humande faade mursinat ha joni wuri siko rufani way ad ko mbimaami ko joni ha joni ko don tegan mi koy ngalam te mi teggitta dum te sumi wima non ya jab on gonata e jam dawdumi do woni fitandam te mi do wondi hakkilam te sumi wima non ya jab dum ni to mo hande jam wala ay ko mi anda fof ko mbiida ko non ko ma mo haani hore wawa fusdu dum ay ko wa ben ma ben non ha yasko lawul tan dal mi anda ko foti yidam ni parce que biira dara wallahi ko himbe kala no cikkom ganenda horba kala tan beli dum kon hebi don wallahi binta buri don yo kay wadde en jetti may mariage kay andi kay buri don he fari mata he wopam kadi ani villageois a jeyi sax no mbadu don ni binta yidde yata ko haaju mum mere yidi mo gongire gonga mbima franchement parle mi ngam so alla villageois no mbado ni e villageois ay no wayni binte mi yimo min jiddomo ko min yimo ah min kam halat ko wone yam pour mi sino ko sagam yawa goddo villageois min kam dalo naatani bernam dal kono mi rewo naati en bernam de ko mo naati hen hawo joodi hen hawo denki hen biima he andu fori koy binte a faaman yidde yata ko haaju mum mi halni mo dum joni acci deme villageois dum de ham ko gong yidde mum yaha ko haaju mum ndax yidde yewan ko balejo yewan ho podejo yewan chafa yewani hardani yidde momi hatan ko haaju mudum ko dum non comme te ko village njidda ah ala problème emi tiagal alla tiagal ma dum de buri joni non mariage xam ko mariage ma fof ko jungma mbattani mi yehino non mi hebi kalisaaji otsaaji joni après mi totuma njaha jere soda otsaaji jew couleur joddo non ah min de ka mabel comme te hebi don mariage mbida kula dum do vendredi o do vendredi ah jagira tan ko mariage ko an jey sa jaggi ko an jey sa jaggani ko an jey ah en kawren way min kam mom
comme de quoi il mon attire non ta joni ya ar alarba mercredi ya ar mi e manjade sidi non tu courtois là galle villageois villageois yeah. Mi e ande ona yu manda so da ha asivre asivre on est tampi nam non yen kawru yen tam amin comme to non ta jirda ande inshallah mo di wadde mi yantim yahgal ala nyallu kay yi accum yahna nyallu ne ami parante wadde on keddidi de eh ma belle en kawru hen aneri de dum day da ngurndam en jonne hay bal mi kan jabaani awde lekki ah te moni kala foti ko awde lekki moni kala foti ko awde lekki dum tagi yu kam kanko kam boro yetta mo no feewi no feewi yu gor no yu gor kanko wadir dum honondani honondani en min to mi ari tan mi wadat superviser tan gasi est ce ma sha Allah ba don tampere mawdum mawdum alhamdulillah jam tan ma sha Allah alhamdulillah ey jonguro min nodduma njinnomi ko kawren galle to me taade ari do en fof ko gotum kala nomi hakkunde biyamo e seydi burbe andre de villageois village ndiaye hankadi arandi sukabe joni jogi ko jikku kanar adane a ardanno suka bende wa caggal ndewo caggal wallahi e joni kam suka be ardato jinna bende wa caggal ndewo caggal ha joni non mi yewtide e bingela min pamandire yewtere o famini kam kadi o mi yidi seedi alhamdulillah min namdi mom ha sir te sukaabe joni be kam subi yindoniri wat ko podda wadde ko buri buri gelal law amma dum don adanyal hen ko musma tan chalel jibi mi felliti dal aljuma odo aljuma garo garo odo yimbe mbada dawgal gal min non mi yida trude kewuji kewdi dido nangam e jeri fati wal jinmi ko dewgal gal woni farilo dewgal gal wade kanko seedi kala ko Allah rokkim o wadirno mokoloto yay boy mokoloto fama jallo jeri fama e filazwa dewgal wana jawdi